Banndiraaɓe sehilaaɓe janngiyankooɓe, bismillah, njanngen. Baa joorɗo, siinara, miimarak, alliif, laamara, haa saqiiru, ara, haa tonngu piccuɗo, nuunarak, yaanara, deel, ayna baaliiɗo piccuɗo, keef, woow, taa joorɗo, saareedu piccuɗo, ɗaa koyngal, qaafara, raadeel, gayna baaliiɗo piccuɗo, daareedu piccuɗo. Ɗee ɗoo karfeeje 21 aɗe mooftani ma e nder Faatiha. Ɗee ɗoo karfeeje jeeɗiɗi noon, ɗe ngalaa e Faatiha. Woni qa, woni faa joorɗo, jaa tonngu piccuɗo, cintoyɗo piccuɗo, suuna enndu, zaha koyngal, haa tonngu piccuɗo, zayyin. So renndi, rokku ma karfeeje 28, ɗum janngetee e Arab Qur'aana. So ɗiggi, kala ko winndaa ka janngoowo. Hankadi noon en naatanii jaŋde. Ɗo yo ɗiggu, hoto welsino ɗo. Ɗo yo ɗiggu, yo ɗiggu, yo ɗiggu, yo ɗiggu. Ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillah. Yo jam wonane kala saha. On njaaraama. Wassalam.